Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe, nene gootooɓe, aray ko programme ji men wowɗi ɗin e nde ñalaande men mawnde ɗo, nde ɗum ko aljuma. Nde annduɗen jemmaare ɓe e nder ɗe jumaaje ɗo, en noddi karamokooɓe tedduɓe meɗen, ɓe yongitorɗe maaji, yaakitorɗe faamu ngu ɓe jonnata e mum ngun, ko ko nafata en aduna e laahara. Haray ka radio men Laawol Kisal ɗo ɗe, haray onon participant ɓe, ɓe heɓaali feere naatugol fof, o weltanaama, on jarnaama. Haray ko sago mon ko tooli, haray ko luɓugol en fof, ko en hawtuduɓe en karamoko meɗen noppi ɗin e ɓerɗe ɗen e haqqille ɗen. Waɗen ɗon, ɓay ko miran huutorɗo. Huutoren oo ɗoo miran ka nafata en e lahara ɗo, haray ɗe jonnita maako on karamoko meɗen ɗo, ɗe Allah jaɓa jaare. Haray karamoko en, tafaddal maskura. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار وما يقرب إليها من قول وعمل. ونسأل الله سبحانه وتعالى جنته وما يقرب إليها من قول وعمل. أيها الإخوة المستمعون والمستمعات، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray no hollirɗon ni, yewtere meɗen nden ko nde yiɗe fii ko yowondiri e jokkere enɗam, maa ɗum ko wi'etee jokkondiral hakkunde julɓe ɓen e sifa huuɓituɗo, e jokkondiral hakkunde ɓattondirɓe enɗam nden e sifaaji heeriiɗi. Haray ko wi'etee jokkugol, maa ɗum jokkondiral, ko wi'etee jokkondiral, ko anngal taƴondiral. Ko ɗum wi'etee jokkondiral. Si tawii innaama kaari e kaari no jokkondiri, haray hollii ɓen ɗon no humpondiri, hiɓe faamondiri, hiɓe wallindirde, hiɓe nafindirde, hiɓe yurmondirde. Kala yimɓe wawɓe non, Alla wallay ɓe tun. Si tawii yimɓe yiɗindiri, ɓe yurmondiri, ɓe wallindiri, ɓe nafindiri, ɓe jokkii enɗan, kala ko ɓe immanii, Alla subhanahu wa taala waɗa e barki e muɗum, o walla ɓe. Si innaama non jokkondiral, haray woopondirii e ko wi'etee kon taƴondiral. On jokkondiral no mari laawi buy, jokkondiral e okkindirgol, jokkondiral e ɗoftondirgol, jokkondiral e wallindirgol, nafindira, hara ɗum ɗon hay si tawii hinaa e nder wattitugol jeyaa. Si tawii innaama silatu rahimi e misal, ka Arabuuɓe ɓen, si ɓe innii jokkere enɗan, ka haala Lislaam, si ɓe innii jokkere enɗan, haray ko ɓe faandii e muuɗum ko moƴƴagol e kala mo tawata ko ƴiiƴan maa, moƴƴoo e makko. Kala mo tawata ko ɓadondiral maa, moƴƴoɗaa e makko. Kala neɗɗanke mo tawi ko on dambe gooto, moƴƴoɗaa e makko. Yurmeɗaa mo, newanoɗaa mo, haray ko ɗum faandaa, ko moƴƴagol e enɗan mum ka dambe, enɗan muuɗum ka ɓadondiral, enɗan muuɗum ka ƴiiƴan, enɗan muuɗum kala ka yaari. Moƴƴoo e makko, yurmina mo, newanoo mo, teddina mo, ɗum ɗon wi'etee jokkere enɗan. No ɓattori woo non kañum kadi ko non teddiri fii mum, ko non haaniri tokkondiral ngal hakkunde maɓɓe, ko non jokkondiral ngal haaniri hakkunde maɓɓe. Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Wa'budu Allah wa la tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba." Haa ka aayeeje ɗen hatti. O wi'i, "Rewee Allah, wootinɗinee mo, waɗee mo bajjo ka finnde mooɗon, rewiron mo tawde ko o bajjo gooto, hara ko e hoore ɗum wonɗon mo rewde. Hita on sirkan mo, ta on bakidu mo e hay e huunde. Sirku woni ko tosoo, ko woni ko mawɗo. Woni ko sirku feeñuɗo, woni ko sirku suuɗiiɗo. Woni ko sirku ka konnguɗi, woni ko sirku ka kuuɗe. Fof mum wota on sirkan mo. Shay'an on si wowlaama haray holli ko fof wi'a. O wi'i, jibinɓe on ɓen, neene e baaba, ɓee ɗoo kadi o wasiyike on yo moƴƴo e maɓɓe façon no moƴƴirtee non fow e no moƴƴortee non fow, yo on moƴƴo e maɓɓe. Ka konnguɗi, ka kuuɗe, ka ɗiggangol ɓe, ka yiɗugol ɓe, ka teddingol ɓe, ka newanagol ɓe cenɗe ɗen fof. O watti ɗon heña heña. Nokku ngootu o takkindiri ɗii ɗoo fow. So a rewii Alla a sirkaali, a ɗigganii mawɓe ɓen, ko wattataa ɗon kadi ko wa bizil qurba. Joomiraaɓe ɓadondiral enɗan ɗan fof, siɓɓe maa ɓen fof, e kala mo tawata si tawii wonii memaama muusete ka dammi e haa ka hatti. Si innaama enɗan, haray ɗum ɗon no dolni fota fota, haray yaajii moƴƴa moƴƴa. Ɓee ɗoo fow, Alla bajjo seniiɗo on, o sergitii e nder oo ɗoo aaya, ɓee ɗoo ko moƴƴeteeɓe e mum, ɓee ɗoo ko jokkondirteeɓe e muuɗum, ko yamiroore makko kadi, ko kanko Alla yamiri. O daali e aaya goo kadi, "Wa aati zal qurba haqqah." Jom ɓadondiral enɗan, Alla holli en wonde jaka himo mari hakkeeji. Woya jonnitu mo non hakkeeji makko ɗin. Jonnitaa miskinɓe ɓen kadi hakkeeji maɓɓe ɗin. Jonnitaa ɓiɓɓe laawi ɓen hakkeeji maɓɓe ɗin. Ko ɗum ɗon hikkondiri e on aaya, "Wa aati zal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil." Ɓee ɗoo fow Alla yamirii ya jonnitu ɓe hakkeeji maɓɓe ɗin. O daali non nokku goo kadi, "Walladhina yasiluna amara Allahu bihi an yusal, wa yakhshawna rabbahum, wa yakhafuna su'al hisab." O wi'i coobuti, kaawes ɓen yimɓe, ɓe no jokka ko Alla yamiri kon yo jokke. Ɗum ko enɗan ɗan. Kaawes ɓen, Alla mantataa ko tawata wonaa ko mari ɓural moolanaangal. Ɓee ɗoo ko e dambugal mantoore. Ɓe hula Joomi maɓɓe. Ɓe hula hasboore bonde, ɓay hiɓe anndi pellet ko ɓe lannditoyteeɓe ñande alqiyaama. Ko ɓe lannditeteeɓe ko ko ɓe yamiraa yo ɓe jokku ɗoo si ɓe jokkino. Ko ko ɓe hulɓina fii wota ɓe taƴu ɗoo si ɓe reeninoyi ɗum. Hiɓe hula Joomi maɓɓe, hulgol Joomi ko ngon no tawaa e muuɗum jonnitugol joomiraaɓe haqqeeji ɗen, haqqeeji maɓɓe ɗin. Joomiraaɓe enɗamaaji ɓen, ɓe jonnitee haqqeeji maɓɓe ɗin. Hiɓe hula hasboore bonde ñande alqiyaama, hiɓe huli wota ɓe hasbe hasboore bonde. Hasboore bonde nden, alaa ko hulɓinori wa hasboore yowondirnde e haqqeeji ɗin ɓaawo haqqee Alla on subhanahu wa ta'ala. Haqqeeji yimɓe ɓen, haqqeeji julɓe ɓen, haqqeeji gori ɗin, haqqeeji enɗan ɗan, haqqeeji miskinɓe ɓen, ha, ɗum ɗoo no hulɓinii ɓaawo haqqee Alla on subhanahu wa ta'ala. Ɓee ɗoo haray ɓe huli nden hasboore bonde ɗon. O wi'i aaya go'o kadi, "Alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqih wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard, ulaika humul khasirun." Karamokooɓe ɓen e nder taskagol Alqur'aana on, hiɓe wattani yiide. Kala ka Alla yewti fii taƴo enɗan, ko wattata ɗon ko bononda woni yeeso ɗon. Kala ka enɗan taƴaa, haray bononda ari. O wi'i ɓen non, yimɓe ɓe firta e ɓe aadi, ko woni hakkunde maɓɓe e Alla kon, ɓe firta few. Hara nde ndi tentinaama, ko aadi tentinaandi. Immaa ndi tentiniraa woondoore, maa ndi tentiniraa kalimaaji wonɗi e nder aadi ndin. Ɓee ɗoo firtayɓe ndin aadi, ɓe taƴa enɗan, ɗan Alla yami. Ɓee ɗoo ɗen o holli kisan, ɓen ɗon haray woni bonnooɓe e hoore leydi ndin. Ɓen ɗon Alla daali ko woni njoddi maɓɓe, wa ulaa'ika humul khaasiruun, ko ɓe woni hayruɓe aduna e laakhira. Yo Alla dandu en. Haray ko wiyetee kon enɗan, ko huunde himmunde, huunde dolnunde. Ari e hadiis, Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama maaki, "Arrahimu mu'allaqatun bil arsh." Enɗan ɗan no jogitii al arshi on, no fattoyi Alla ka al arsh. No fattoyi Alla ka al arsh. Hiɗan jogitii ɗon haa yoori. Hiɗan inna, "Man wasalani wasalahu Allah, wa man qata'ani qata'ahu Allah." Kala jokkiiɗo lan, yo Allaahu on jokko mo. Bi maanaa mo jokkike lan, Alla jokkoto mo, ko ɗum woni makko, majjan mo. Mo taƴii lan non, Alla kadi taƴay mo. Bi maanaa barki iway e makko. Barki iway e golle makko ɗen. Barki e teddungal iway e makko few. Kala taƴoowo enɗan, haray Alla subhanahu wa ta'ala barki e ngurndan makko ɗan. On hadiise no ka Sahih Muslim. Ko holli wonde enɗan ɗan ko huunde himmunde, huunde hittunde, huunde jokketeende. Mo taƴii ɗum ɗon, haray kanko e Alla subhanahu wa ta'ala ɓe haɓi. Nulaaɗo maaki kadi e hadiise goo, "Inna Allaha khalaqa al-khalqa hatta idha faragha min khalqihi qalat ar-rahim, hadha maqamu al-a'idhi bika min al-qati'a." Qala, "Na'am. Ama tardayn an asila man wasalaki wa aqta'a man qata'aki?" Qalat, "Bala ya Rabb." Qala, "Fa huwa laki." Nulaaɗo on maaki, ɓay Alla tagii tagu ngun fow haa o gaynii tagude. O tagii enɗan ɗan, enɗan ɗan kan ari, ɗan wi'i e ɗenngal alhaali majjan. Ɗan ari ɗan inni Alla, oo pilaasi ɗoo ko nokkuure wonɗo ma moolaade e taƴeede. Min on mi moolike ma taƴeede. Alla, ko an mi fatti, ko an mi moolii taƴeede. Alla subhanahu wa ta'ala o daali, a weltoraali wonde mi jokkoto jokkiiɗo ma, mi taƴa taƴiiɗo ma. Taƴuɗo ma on, mi taƴa barki makko kin e ngurndan makko moƴƴan ɗan, e ɓuttu makko on, e yaajeende makko on, e jam makko on, mi taƴa fop. Enɗan ɗan inni, hii, hii, miɗo welaa ɗum. Alla daali, awa, mi okkii ma ɗum. Mi okkii ma ɗum ɗo. Yaani ko holli wonde o hadiise ɗo, o holli wonde ko ka Alla tigi enɗan ɗan fattoyi fii wota ɗan taƴe. Jooni non mo fattike e fatteteeɗo, o moolike e mooleteeɗo, o jooñike e jooñeteeɗo, haray ko en ɗum luttani mo hannde kadi. Alla subhanahu wa ta'ala, ɓaawo enɗan ɗan fattoyke mo, ɗan inni, min dey, naa mi taƴeteeɗo, mi moolike ma e taƴeede. Alla subhanahu wa ta'ala o fodi ɗan, o yeetii ɗan, awa, mi okkii ma kala taƴuɗo ma, mi taƴay mo, kala jokkiiɗo ma, mi jokkoto on ɗon. Ɗum ko fodoore nde Alla fodi enɗan ɗan, fii no faamire. Haray non jokkere enɗan ɗan, si tawii innaama haaju yanii fii enɗan ɗan, ko jawdi wonaa walliteede. Haray si ɗa mari jawdi ndin, waɗɗike ma ittugol jawdi ndin. Annditaa ndii jawdi ko ka juuɗe maaɗa ndi woni. Hinaa ka ɓernde maaɗa ndi wonta. Si ndi woni juuɗe maa, a yettiray ndi Alla, tottiraa ndi hakkeeji ɗin. Si tawii ndi wonii ka ɓernde maa, ndii ɗoo haray a wonii rewayɗo ndi. E hoore nde ko a maayoowo acca ndi. E hoore ɗum kadi hara ko an hasbiroytee ndi woɓɓe naftora ndi. Jooni non, si tawii wonii ɗen ko jawdi lanndaa, yo taw hara a ittay jawdi ndin. Wonde goo no ara, hara ko immagol daroo, golla. Ɗum ɗon kadi si tawii hewtii, tawi ko bee immoɗaa, daroɗaa, gollaa ko gasete golleede kon fii no enɗan ɗan tokkire. Nokku goo no wona hara ko yaa immo yaha. Ka yahetee ɗon kadi ko yaa yahu, wota kontu wonde awa ɗum ɗoo ɗen ko yeebugol waktu. Yaa anndu ko e dewal wonɗaa. Si ɗa yahude fii no enɗan tokkire, maa hiɗa ittude jawdi fii no enɗan tokkire, maa hiɗa yanngaade fii no enɗan tokkire, ɗum ɗon fof haray ko baraaji woodan ma, haray kadi ko e nder dewal moolanaangal wonɗaa. E hoore ɗum kadi, hara hiɗa yiɗi Hiɗa yarli, hiɗa hittini e kala maslaha ko wonata maslaha fii ma, e ko wonata maslaha fii siɓɓe ɓen, ko wonata maslaha fii enɗan ɗan fow. Si tawii ngayngu arii hakkunde mooɗon, etoɗaa haa moƴƴina, fii wota ngayngu ngun wonu, fii wota ngu aawo, fii wota ngu luttu. Yiltoɗaa, wallinaa ɓerɗe maɓɓe ɗen, wallinaa fondooji maɓɓe ɗin, yankinanoɗaa ɓe ka ngalu woo, ka baasal woo, ka loore woo, ka doole woo, tabintinaa woodeede. No ara e saa'i go'o, hara hakkunde maa e enɗan ɗan ko tabintingol woodeede on woni ko ɓuri maapinde taw fewndo ɗon. Hittinaa, si tawii wonii ɓe noddii ma ka tawata ko fii maslaha mooɗon adunayankeejo maa laakhirayankeejo, ko yaa hittin jaaboɗaa. Wa non kadi haray si tawii ko senndetee yanii hakkunde mo'on, ko yo on accindiran. Ko senndetee si arii hakkunde mon, wota gooto himman inna bee si ko min heɓi. Heɓuɗo e mon woo, on fow on heɓi. Jooni non haray no jeyaa e jikku ɓurɗo moƴƴude, yaa ɓurnu ɗimmo maa on enɗan maa ɗan e ko faalaɗaa kon an. Ɓurnaa ɗun ɗon. Haray ko senndetee kon si arii bee accindiranoo. Si on accindiranii, Alla waɗay barki e kon ko senndaa ɗon, on fow yahon e ley ɗowdi mun, on fow yahon e nafa mun. No jeyaa e ko lorri ɓiɓɓe leydi, leyɗe ɗen ka diina, anngal accindirangol ngol. Mo bee haɓɓito bee si ko kañun heɓi. O wi'a awa so o heɓataa awa yo bonu, hay si tawi gooto heɓu. O inna si tawi naa min heɓi, awa hay hita gooto heɓu. Ko imma min maa hara gooto heɓaali. O wakkiloo, o hawka ko heɓotoo, o yeeba ko heɓotoo kon, digii fii añangol siɗɗo makko on taw heɓu. Ha, kallorra ɗon muutoyto. Kallorra ɗon, on nambara ɗon, ko nambara ɓurɗo hulɓinaade. Si tawi wonii ɗen an e goɗɗo on kafii goɗɗum on sutike fii heɓugol geɓal, fale ko on siɓɓe. Inna si tawi wonii an on a hendataako, kan kadi o hendataako. Yo on wakkilo jooni non janano on. Janano on nde heɓi no ɓuri nde ka siɗɗo maa on heɓi ɓay an a faɗay woni. Hara ko si tawi o heɓii heɓuɗaa. Ɓay so o heɓii a heɓay teddungal. So o heɓii teddungal ngal kala no ngal ko añani, a heɓay ngal. Kono wakkiloɗaa sabu ngañanaandi yeebaa teddungal ngal ka siɗɗo maa on ngal hawkee rontaa mo ɓurnude e maggal, haa nde wootere non on fow faɗon. Haray sifa ɗin alhaaliiji no hulɓinii haa ronki. No waawi wa si tawi wonii ɗen yimɓe ɗiɗo hawti jooni ɗaɓɓi goɗɗum haa heɓi. Ɓe yeddondira fii senndugol ngol haa ɓe gayna ɓurɗo ɓe doole ara ƴetta. Ɓe fow ɓe faɗi. Haray ɗum ɗon ko e nde jeyaa ɗum e hayrere moolanaande non. Ko Alla daali kon dow ga, "Ulaa'ika humul khaasiruun", ko holli ko taƴuɓe enɗan ko jeyaaɓe e hayruɓe. "Wa yufsiduuna fil ardi ulaa'ika humul khaasiruun." Kala ka taƴuɓe enɗan woni haray ɓen ɗon hayri ko waɗi ɓe perday ko ɗaɓɓetee kon fow. Yiltoo non kadi ɓe tuɗoo lorla kan. Kala ka wattanɗaa yiili e nder taarih, a taway haɓuɓe haɓi, añanɓe añindiri ni, ɓe fow ɓe tuɗi yiite ngen, woɓɓe goo ɓe tawata yanganaaki ara ƴetta naftora. Ɗum ɗon koko anndaa, koko maandaa. Haray le no jeyaa e ɓure jokkere enɗan ko ari e hadiiseeji ɗuuɗuɗe, kono winndannde wootere waawataa yonde arnugol buy e majje. Ko yeru seede on tun arnetee. Jokkere enɗan no wona sabu naatugol aljanna. Ooti fuɗɗoto ɓuttu ngun ka aduna gaa taw. Jokkere enɗan joomum heɓay ɓuttu ngun ila ka aduna gaa. Ka laakhira kadi feere woo alaa na jokkuɗo enɗan ko naatoowo aljanna. Si tawii himo mari tawhiidi, feere woo alaa si ko jokkuɗo enɗan ko naatoowo aljanna. Sabu na Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallama tentinii ɗum. Goɗɗo e sahaaba en arno ka maɓɓe kamɓe Nulaaɗo on sallallahu alaihi wa sallama, o wi'i, "Enee Nulaaɗo, yeeto lan golle ɗe tawata si mi gollii ɗe tun mi naatay aljanna." Hadiise on, o wi'i, "Jaa'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fa qala, ya Rasulallah, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna." فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. O wi'i Nulaaɗo, yeeto lan golle ɗe mi gollata hara mi naata e aljanna. Sabu na jon himme toowɗo, ko aanini mo, ko ko honto o rewata, o heɓa sutura ka ngurndan makko, o heɓa malal ka ngurndan makko, o heɓa ɓuttu ka ngurndan makko, o heɓa naatugol aljanna ka mayde makko. Ɓaawo mayde makko nden, hara ko ka aljanna o yahata. Ko soñji ka aduna ɗoo woo, kono hara ɓaawo ngurndan makko ɗan ko ka aljanna o yahata. Ɗum wi'etee jogiiɗo himme toowuɗo. Oo ɗoo neɗɗanke hari mo mari himme toowuɗo, ari ka Nulaaɗo, ɓurɗo anndude fow on, o inni Nulaaɗo, yeeto lan laawol, ko honto mi rewata hara mi naata e aljanna? Hollaa mi golle ɗe tawata si mi gollii mi naata e aljanna. Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam maaki, wootinɗin Alla hara a sirkanaali mo, heɓa tawhiidi selluɗo, heɓa liimaanu timmuɗo, hara a sirkanaali Alla. Ñimnaa julde ka golle, ɓaawo a heɓude tawhiidi ka golle, ñimnaa julde nden. Ittaa zakka e jawdi maa ndin, jokaa enɗan. So a ardindirii ɗiɗo, haray a yahay aljanna feere o Alla. Si a wonii mu'mini Alla, mo tawata mari tawhiidi selluɗo, a wonii juuloowo, julde timmunde, a wonii ittayɗo zakka ka jawdi maa, a wonii jokkuɗo enɗan, haray a wonii yahoowo aljanna. Ɗum ɗoo tun yonii ko eɗen anndira himmugol jokkere enɗan. Ko tawata ɗum ɗoo ko golle naɓayɗe aljanna. No jeyaa non e sababuuji ɗi tawata hella ka ɓuccugol tun, en ɓuccay woni. Sababuuji wallitotooɗi neɗɗanke fii jokkugol enɗan. O anndoo ko ko woni waɗde ko sadaka fii Alla men. So miijike ko fii hettugol goɗɗum, o muutoytaako. Ko yo anndo ɗum ɗoo ko ɓattorɗum Alla woni waɗde. Si tawii kafu ari, wakkilo haa wakkiloɗaa. Si tawii wonii ɗen a heɓataa, hara ko enɗan maa ɗan heɓi. Si tawii a heɓaali, enɗan maa ɗan heɓaali, fuutike on fow, hara ko ngañanaandi maa woni sabu ɗum, haray a arnanike lette. Sabu na kala lorriiɗo sabu maa, a tawete e heɓayɓe junuubu sabu ko tawata kon a yeebii ko heɓii kon. Yo taw hara hiɗa anni ɗum ɗoo, ɗee golle ɗe wonɗaa waɗde, ko fii Alla wonɗaa waɗirde ɗe. Ko ɓattorgol Alla wonɗaa waɗde. Ɗum ɗoo wallitoto ma jokkugol enɗan ɗan, anndaa ko e nder dewal wonɗaa. Ko wa non kadi, yo taw hara hay si tawi wonii enɗan maa ɗan no bonii e maa, ka naata tawɗaa enɗan maa wo, hara himo bonaade e maa, an on ko yaa jaɓɓor on bone mo woni bonaade e maa, jaɓɓoraa mo moƴƴere. Alla daali, "Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan." Bone e moƴƴere fotata, kono an wakkilo si goɗɗo bonike e maa, moƴƴoɗaa e makko. No woodi woɓɓe goo innayɓe, "A, o siɗɗo an si mike, o nafataa lan. Si mi yahii ka makko, o huntantaa lan haaju. Haray himo mawnintinanii mi, himo pottinimmi, hino nii e nii e nii." O wowla ɗum haa o ronka. Yo heɓu tun. So o heɓii ko o añani woo, a daɗiray sabu makko. A heɓiray sabu makko. Hay innde makko nden tun jonnete teddungal. Hara ko innde makko nden tun jonnete teddungal. Kala neɗɗanke heɓuɗo moƴƴere, ko o boni woo, ko o boni. Buy naftora e nden moƴƴere makko ka siɓɓe makko, hara o ri o anndaa fii mum. Hara o anndaa yimɓe makko, buy anndaa hay, anndaa mo kanko toode. Kono buy heɓay teddungal sabu makko, ɓay tun o heɓii teddungal, siɓɓe makko ɓen fof heɓay teddungal sabu makko. Mo wattani yiili e nder taariika on, o taway leñol woo leñol e leydi. Ko ngol lo'unoo woo, ko ngol lo'unoo, si tawii siɓɓe maɓɓe heɓii doole, ɓe fof maɓɓe ɓe heɓay doole, ɓe heɓa teddungal, ɓe heɓa ɓantal, hara woɓɓe e maɓɓe haa hannde yi'aani mo, anndaa fii makko. Ko heɓi woo non e moƴƴere. So heɓu laamu, ɓe fof maɓɓe ɓe heɓay teddungal sabu ɗum. So heɓu ngalu, ɓe fof maɓɓe ɓe heɓay teddungal sabu ɗum. Si tawi o heɓu nantol moƴƴol, ɓe fof ɓe heɓay teddungal sabu ɗum. Ko ɗum waɗi, ko ko wi'etee moƴƴere, feere o alaa si tawi heɓike nde yaajay. An on non, wota ngañanaandi waɗu ka ɓernde maaɗa e konnaagu haa inna, an si tawi woti bonike e ma'a, hannde kadi a moƴƴataako e makko. Ko yaa won moƴƴotooɗo e boniiɗo e ma. Hay si tawi woni ɗen ko boniiɗo e ma, si ko siɗɗo maaɗa kan, ko yaa moƴƴo e makko. Jaɓɓoraa bone makko moƴƴere. Ɗum ɗon yiltay mo, ɗum ɗon kadi ko wallitotoo ɗum ma e jokkere enɗan anndaa ko fii Alla wonɗaa waɗde. Heewi e geɓe buy ka yeebotoo sabu innugol no felde. A, oo ɗoo ɗen ko siɗɗo an, so o heɓii o nafataa lan. Ko janano on heɓata nafe. Feere o alaa, so siɗɗo maa on heɓii o nafete. Wakkiloo heɓa hara a jaɓɓoraali bone on bone. Jaɓɓoraa bone on moƴƴere. No jeyaa e ko wallitotoo woti kadi fii jokkere enɗan. Wakkilagol itta wonkii mum kin sadaka. Digi fii kurkanagol heɓugol moƴƴere. Wakkiloo ƴetta wonkii mum kin e jawdi mum ndin e teddungal mum ngal, yanga ɗii ɗoo fow digi fii yo moƴƴere nden heɓ. Bi maanaa, yo enɗan ɗan tokke. Wonkii maa kin a tuɗiki, a tuɗiki yangagol fii yo enɗan jokke. A tuɗii jawdi maa ndin nafqeede fii yo enɗan jokke. A tuɗii teddungal maa ngal nafqeede digi fii yo enɗan jokke. So a etike ɗum ɗoo, a wakkilike yeru ko wawɗaa kon fop, ɗum ɗon kadi wonay sabu enɗan ɗan jokkete. No jeyaa e sabuuji ɗin, ittugol ko wiyetee kon ɓitteendi, woɗɗitoo felugol, woɗɗitoo sattingol, woɗɗitoo mettere fii, woɗɗitoo sewre gacce. Neɗɗanke so wonaa jokkoowo enɗan, o wonataa sewɗo gacce, o wonataa heewɗo felugol. Ko woni o inna, ɓay o waɗaali ɗum, min kadi mi wattaa. Ɓay o warrii ni, min kadi mi warray ni. Ko nii e nii. Ɗum ɗon fof ko yooti woɗɗitumi. Ɓay o hollitaali lan, haaju an alaa. Ɓay o teddiniraali lan, haaju an alaa. Ɓay o arii ɗoo an, haaju an alaa. Ɓay ko nii, ɓay ko nii. O'o, a woɗɗitoto ɗum few. O tawi kala ko a teddiniraaka, awa an a yahataa, junngo maa alaa e muuɗum. Kala ko hewtaali ma moƴƴere muuɗum, an haaju maa alaa. O'o, jokkoowo enɗan hinaa non wa'ata. Si tawi wonii ɗen kadi o woni kanko feleteeɗo, yo wonu jaɓoowo feleede on, wota o jaɓu wonoowo feloowo kanko. So o felaama le, ko yo jaɓu feloore nden, hara no heƴa e makko. Hara wonaa yo woti innu kañum kadi kala ko nani heƴataa e makko, hannde kadi kan kadi ko o yottotooɗo. Ɗum ɗon haray o wonaali jokkoowo enɗan. No jeyaa e ko wallata woti woɗɗitagol ko ko wiyetee wennje. Ay o pooɗondiral moƴƴa, heewi kafuɓe moƴƴere, ɓe tawata hari ɓe wallindirde, hiɓe yarlondiri, hiɓe nafindiri, hiɓe etaade ko etetee ko fii no ɓe saccondira, ɓe jogondira, ɓe heɓa doole. Feloore ara hakkunde maɓɓe tun e wennje, wennje ɗen ara hakkunde maɓɓe tun, ɓe lanca nde wootere. Ɗum no heewi ko woni lancude jamaaji ɗin. Ko ko wiyetee wennje, pooɗondirta seeɗa tun, ɓay inna min mi mooɓi bagage an on, mi yalti. Ɗum ɗon fof ko lancata ñiwre, ko wiyetee kon jokkere enɗan. Haray noon yen anndu, si tawii en taƴi, tikkere Allah nden subhanahu wa ta'ala jaaloto, nde aray, nde koɗo, nde yona. Yaccinana joom muuɗum lette ka aduna, e hoore lette maraniiɗo ɗe ootii ɗen ka laakhira. Ko ko wiyetee taƴugol enɗan. Golle ootii, si tawi wonii ɗen ko taƴayɗo enɗan, golle makko jaɓataake, dewe makko ɗen jaɓataake. Wano ardi non e hadiiseeji selluɗe, wonde alkamisaare bee e tenerre, golle yimɓe ɓen fof weeɓitande Allah e hoore mo ɓuri anndude golluɓe ɓen, imo ɓuri anndude weeɓitooɓe ɓen ko wonaa weeɓiteede kon. Kono fii no faamiren, ko weeɓitetee ɗum yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Kala marɗo golle tawa sirku alaa e majje, yiingo alaa e majje, Allah subhanahu wa ta'ala yaafoto joom mum falji ko o falji kon. Si wonaa ka taƴo enɗan woni o, kala yimɓe ɓe tawata no taƴi enɗan, maa no taƴondiri, maa no wuupondiri, maa no konnondiri, Allah daalay ɓee ɗon ko maɓɓe kon wallinee ton tawa haa ñande ɓe moƴƴini o. Ɗum ɗon holli wonde lette hulɓiniiɗe no sabbii yimɓe ɓe tawata jokkaa enɗan. Yimɓe ɓe tawata no taƴondiri, ɓe taƴi enɗan hakkunde maɓɓe, hiɓe weññondiri, hiɓe pottondiri, haa e lette hulɓiniiɗe no fuɗɗanto ɓe ka aduna ga yilteede golle maɓɓe ɗen. Yani Allah subhanahu wa ta'ala jaɓataa golle taƴuɓe enɗan. No jeyaa e muɗum wonde barki ngurndan ootii ɗan iway. Hara ngurndan ɗan alaa barki. Ootii wuura hara teddungal alaa, o wuura hara barki alaa, o wuura hara ɓuttu alaa. Ɗum ɗon fof muɗum, wonta sabu muɗum ko taƴugol enɗan. No jeyaa non e ko addata haa enɗan taƴee, no jeyaa e sababuuji waɗayɗi haa enɗan taƴa, ko ko wiyetee majjere. Majjere, ko ɗum woni neene denndaningal boneeji ɗi. Ko ɗum woni noone ɓurɗo hulɓinaade ko ino bonna ngurndan yimɓe ɓen. Ko wiyetee kon majjere. Jikkuuji bonɗi ɗin fof, neene majji e baaba majji, ko majjere jeyaa. Si wootii majjii, battane ɗen ko majji, nafa ko woni nder ton kon, ko maslaha makko on tun hara ɗo humpaa. Si tawii maslaha makko on, o yi'aali mo kene ɗon, hannde kadi himo woppude, o hawka ko woni nder ton kon fof, o wakkiloo yo bonu. Majjere nden wonata sabu haa enɗan taƴee. No jeyaa e ko wonata sabu enɗan taƴa, kulol Allah ngol. Wooti hara ko o hulata Allah kon no lo'i. Dewal makko ngal, liimaanu makko on, yananeede makko on no lo'i. Si ɗii ɗoo lo'ii e neɗɗanke, haray haccati makko alaa e enɗan. Ko haccati makko ko woni ko e maslaha makko on. Ina haaju an alaa e ɗum. Min tigi tigi on, ko maslaha wonaa ɗum senndeede. Ko maslaha woni ko ɗon mi yaarata. Haaju an alaa e ko lutti. Si tawi woni o tii ɓurni nafa on, o ndaari anngal kulol Allah ngol, ko ɗum ɗon wonata sabu haa wootii ɗen suɓoo ko tawata kon ko golle seytaaneyaagal, o woopa laawol ngol tawata ngol ko laawol addanayngol mo barki kin e kulol Allah, sabu tokkugol enɗan makko. Ɗum ɗon no waɗi haa geɓe buy no yeebii sabu ɗum ɗon. Lo'ugol kulol Allah ngol, ko ɗum ɗon addata ɗii ɗoo alhaaliiji fow, bonondaaji ɗin ara, hayrere moolanaande heɓoy nder mum. No jeyaa kañum kadi e ko wonata sabu taƴugol enɗan, ko ko wiyetee taƴondiral juutungal, haray a anndaa fii wooti. Himo e leydi, a anndaa fii makko. Maa hiɗon e leydi wootiri, a anndaa fii makko. Ɓay tun naa on golle goote, mo bee no jokki haaju mum. Si tawi woni ko a njulaajo, inna a anndi ɓe fonctionnaire ɓe ko haaju mum jokki. Si tawi ko a fonctionnaire, inna a anndi ɓe njulaaɓe ko haaju mum jokki. Si tawi ko a gollayɗo, inna a ɓe marɓe feere kadi ko haaju mum jokki. Si sifa ɗin alhaaliiji, neeɓataa hara woopondiri few, mo bee jokka haaju mum. Leydi woo leydi, si mo bee jokki haaju muuɗum, o tefaali fii haaju luttuɓe ɓen, enɗan bonay ɗon. Ko taw hara ooti no jokki haaju muuɗum, no jokki haajuuji julɓe ɓen. No jokki haajuuji enɗan man muuɗum ɗin e sifa heerii. No wakkilii, no tambitii, no ronndii koyre, no ronndii satteende, no ronndii kala ko wi'etee kon no arnanii e sonja, haray mo wakkilii on sonja ɗon, digii fii yo enɗan ɗan jokke. Si tawi wonii ɗen taƴondiral ngal heɓike nder ton, oo ɗoo yaarii ɗoo, oo ɗoo yaarii ɗoo, oo ɗoo jokkirii ɗoo, oo ɗoo jokkirii ɗoo, oo ɗoo jokkii ɗum ɗoo, oo ɗoo jokkii ɗum ɗoo. Hara yiitigal alaa hakkunde maɓɓe, wallitagol alaa fii no ɓe heɓira huunde kafaande nden no nde hettora. Feere o alaa taƴondiral ngal heɓoto, ɗum ɗon kadi wona e sabu taƴugol enɗan ɗan. Haray no jeyaa e ko wonnata sabu taƴugol enɗan, ko ko wiyetee felindiro. Mo bee no jokki tun no fela oya, inna, "A, ko ɓee waɗi ɗum, ko ɓee defi en ɗum, ko ɗum ɗoo e ɗum ɗoo e ɗum ɗoo," felindiro. Si tawi wonii ɗen a naɓii pontiri ndin, ndi yahaali ka ndi yaarata ɗon, laañal ngal bugaama ngal hewtoyaali ka ngal yaarata ɗon, wota haɓɓito wonde ko kaari waɗi ngal fuuyi. Ɗum ko gonngal goo kadi. Sa bugike gonngal goo kadi, no gasa e muyɗe Allah heɓo toon fiɗayngal. Kono felindirol ngon si ɗuuɗii tun, ina ko kaari en defi en ɗum, ko kaari en bonniri en no ngoosen ngo ɗo, ko kaari en waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo. Woɓɓe ina ko karamokooɓe ɓen waɗi ɗum ɗo, woɓɓe ina ko julaaɓe ɓen waɗi ɗum ɗo, woɓɓe ina on ko fonctionnaire ɓe waɗi ɗum ni e ni e ni. Felindirol ngon. Ka ɗum ɗon ɗuuɗi o, feere o alaa, geɓal laawoto, enɗan taƴe, hara barki iwi e nder ɗen golle ɗon. Ko ɗum waɗi yo mo bee jokku ko jokki kon, o ɗuyta felindirgol ngol. No jeyaa e wonayɗi sabu kadi haa enɗan taƴe, ko ko wiyetee nguddan e ɗawrugol. Mo bee ko jogii kon, sago muɗum wonaa e gooto nafto. Ko woti heɓi kon, goɗɗo naftorta. Ɗum ɗon, si tawi wonii neɗɗo wa'ii noon, o wonii ɗawroowo ko Allah okku mo kon, feere o alaa, haray malal jaaƴataako ka makko. Malal jaaƴataako ka makko. Jooni noon, ooti ko yo ɗuytu nguddan wonkii kin, o eltaki e ko wiyetee okkugol ko jogii kon. Kala ko Allah subhanahu wa ta'ala okki ooti, si ko feere moƴƴere, si ko ngalu, si ko goɗɗum goo ko tawata hiɗa waawa nafirde julɓe ɓen, ko tawata nafa on huuɓitay walla haray hita wuddir ɗum ɗon. Kala ko wuddirɗaa e ko jogiɗaa kon, ko nguddan kontetee. Wota goɗɗo sikku si wowlaama nguddan ko e jawdi tun. Kala wuddirɗo ko Allah okkori mo ko o nafirta kon, haray o woni jeyaaɗo e wudduɓe ɓen. Nokkeeli goo si tawi memminaama, innaama yahe. Hay si tawi a naɓoraali hay huunde, ko yahataa kon tun ɗuɗɗinaa ɓaleeri julɓe ɓen, ɗum ɗon tun taw ko nafa. Sa wuddirii ɗum ɗon kadi, haray a woni nguddo. Si innaama jooni yahen nokkel kaari, ɓe yi'ay. Ta innu min mi maraa ko mi naɓora. Sa yahii tun a wonii yeeso yimɓe ɓen, ɓe anndi a yi'aama ɗon, a ɗuɗɗinii jamaa on. Ɗum ɗon tun taw ko anngal nguddan, ko dokkal. Amma sa wuddirii hay yahugol ngol, haala haalaaka fii ko ittetee kon ka. Ɗum ɗon wona e sabu haa enɗan taƴa. No jeyaa e ko wonata sabu haa enɗan taƴa, mo bee maapora fii aduna mum on tun. Kañum si aduna makko on weeɓi, luttuɓe ɓen fof si lorrike, wonaa haaju makko. Kanko on si mo heɓude, yo fof faɗu. Kanko on si mo ɓuttini, yo fof wulnu. Kanko on so o sonjaaki, ko jamaa on fof sonjotoo kon tampintaa mo, aaninaa mo. Ɓee ɗoo fof ko yejjituɓe hasboore no woodi. Foti sohlira tun fii muɗum on, kañum si ɗum ɗon heɓike, haray haaju makko alaa e ko lutti ko. Ɗum ɗon ko jeyaa ɗum e ko wonata sabu haa enɗan taƴee e leydi, enɗan taƴee e leñol, enɗan taƴee e jama, enɗan taƴiree nokkeeli ɗin fof. Sohlirgol fii aduna muɗum on, ɗum ɗon no wona sabu ɗin ɗon piiji fof. No jeyaa e ko wonata sabu ɗum ɗon kañum kadi ko ko wiyetee taƴugol enɗan, haɓɓitagol kañum huunde heƴataa e mum. Kañum e no ɓuri fof, huunde heƴataa e mum. Si satteende on arii ko kun fanɗi o heƴataa e ooti. Si konngol heɓike ko ngol fanɗi o heƴataa e ooti. O waawataa muññaade. O waawataa ronnditaade sonjaaji siɓɓe ɓen. O waawataa ronnditaade hay huunde. Kañum ko woni o si arii heƴataa e makko. Kanko wakkilaaki, o sortike ko nii e nii. Wona mettere fii tun. Ɗum ɗoo fof wona e sabu haa enɗanji ɗin taƴa. No jeyaa e sabu ɓurɗo hulɓinaade. Ko wiyetee ngañanaandi. Ko ko wiyetee ngañanaandi. Allah yeddiraaka e geddi ɗin, geddi ɓurɗi hulɓinaade foti e ngañanaandi. Sabu na ko ɗum wonata sabu yeebagol kala moƴƴere e hoore leydi ndi. Ko ko wiyetee ngañanaandi. Mo bee no añani oya ɓutti, mo bee no añani oya teddungal, mo bee no añani oya moƴƴere. Si tawi ngañanaandi saaki tigi e yimɓe, ɓee ɗoo ɗe njokkataa enɗan fof. Ko ko wiyetee ngañanaandi, si saakitike tun, ɓen ɗo njokkataa en. Sabu ngañanaandi ndi, ko ndin ɗon ne woni pooɗude konnaagu mum ara. Mo bee hara hannde kadi yiɗanaa siɗɗo muɗum heɓugol moƴƴere o. Si tawi woni ɓe fewndike e ɗum ɗon ɗen, ndin ngañanaandi ɗum ñawndaaka, feere o alaa, enɗan taƴay hakkunde maɓɓe. No jeyaa kadi e ko watta haa ko ko wiyetee taƴo enɗan jaalo. Ɓee yimɓe waddindiray Ɓe waddooɓe. No yaha tun ka oo ɗoo inna, oo ɗoo wi'i, oo ɗoo waɗi ɗum, oo ɗoo yaari ɗoo, oo ɗoo waɗiri ni, oo ɗoo no fewndori ni, oo ɗoo no jogii ɗum. Ɗum ɗon fof muɗum ɓen wi'eteeɓe wusaat. Ko ɓen ɗon woni bonnude moƴƴereeji ɗin e tokkondiral ngal hakkunde jamaa. Ɓe yimɓe wonɓe waddindirde, eggina haalaaji, iwa ɗoo, yaha ɗoo, yaha bonna ɗon ɗen, ɓen ɗon ɗen ko jeyaaɓe e yimɓe, ɓe tawata sino e jamaa on, jamaa on waawataa jokkude enɗan. E jikkuuji bonɗi ɗin, jikkuuji bonɗi ɗin, ko ɗin ɗon ɗen addata ko ko wiyetee mawnintinaare, adda ko ko wiyetee wikkondirgol e taƴondirgol e ko nanndi e muɗum. Haray non, julɓe ɓen fof, hakkeeji no hakkunde maɓɓe ɗi tawata ko bee ɗi totte. Waajondirgol ngol e laaɓondirgol ngol, laaɓondirgol ngol hakkunde muɗum. Kala ka yiɗaa ooti heɓi ella, noddaa mo kanko tun, an tun waajoɗaa mo. Hara a felaali mo yeeso jamaa on. Hara ko yaa waajo mo e daarale ko ko fewti en ɗoo. Ko nii gaseten warrude. Fewjode. Fewjodugol moƴƴol e hoore kañum kadi hara wonaa fewjodirgol e hoore felindirgol. Yo taw hara ko laaɓondiral ngol reedu. Kala ka ooti yii moƴƴere, hara o weeɓitanay siɗɗo makko on, mbela jooni mo heɓa nden ɗon moƴƴere, ɓe fof ɓe wallindira finude heɓora. Haray no jeyaa e muɗum newondiral ngol, yaafondira. Hara hay e gooto wonaali ƴagguɗo. Inna ko min ɗum. Ƴagga wona mettu ɗum fii, wona tulde, hara no sattin tun, kañum moɗataa tikkere. Kañum yaafataako, kañum accataa. Si wooti fewndorii non, on ɗon jokkataa enɗan. Nden kadi si wonaali moɗoowo tikkere, on ɗon waawataa jokkude enɗan few. So wonaali yaafotooɗo, o jokkataa enɗan. So wonaali newiiɗo hara piiji ɗin heƴay e makko, o jokkataa enɗan. No jeyaa e ko wonata sabu yo hakkeeji ɗin tottindire hakkunde yimɓe ɓen, hara mo bee tottay hakke oya. Yo taw hara mo bee no hentinani ɗimmo mum on yeeso. Hara naa no suurindiri tun, mo bee no suurani oya, mo bee no tikkani oya, mo bee no wikkoo oya. Ɗum ɗoo ɗen gasataa e hakkunde yimɓe. Si tawii ɗum wuuri e hakkunde yimɓe ɓen, kamɓe on kam, jokkere enɗan on maaya e hakkunde maɓɓe. Wikkondirgol ngol si heɓike, feere o alaa, jokkere enɗan nden maayi. Ko ɗum waɗi ko yo wikkondirgol ngol ware, fii yo jokkere enɗan nden wuur. Haray ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no joopani en ɗum e maaku maɓɓe, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Hay ko moosataa ko yeeso siɗɗo maa on tun, ɗum tun ko moƴƴere moolanaande, ko sadaka moolanaaɗo, ko tawata adday nafa, adday yarlondiral, adday yiɗindiral. Kono si tawii wonii ɗen mo bee no hukkani oya, wano yimɓe wuuriri nii e ndii leydi, mo yiɗaa o no monani oya, hara huunde o waɗaama. Ɓe fotta hannde nii, ɓe haɓa, hara gooto e maɓɓe anndaa fii oya. Ɓe fotta ka tarawo, ɓe haɓa ɗon. Mo bee no hukkani tun ɗimmo muuɗum, mo bee faalaaka yiide oya. Si tawii yimɓe wuuriri non, ɓen luttay e lette aduna, e lette laakira. Mo bee no hukkani oya, hay gooto teddinaa goɗɗo, hay gooto yiɗanaa goɗɗo, hay gooto haajaaka e goɗɗo. Mo bee no wikkoo tun, mo bee no suuri tun, mo bee no faalaa tun ñaamde oya. No monani oya tun, hara naa hay huunde. Ɗum ɗoo fof muuɗum ko adda tikkere Allah haa enɗan fof taƴe. No jeyaa e ko wallitotoo fii yo jokkere enɗan nden heɓ, ko ko wiyetee ɗaɓɓitugol haa annda jikkuuji ɓurɗi toowude ɗin hakkunde julɓe ɓen, gera haa jikkinora ɗin ɗon, ɓay si tawii wonii a eltike tun e majji a waaway. Hinaa bee si tawii wonii a tagide muuɗum tun, goɗɗino ton ko ɗi elteteeɗi, so a eltike e majji, feere o alaa wowtayde. Kediiji ɗin ko ɓuri kon ko eltagol e muuɗum tun. No jeyaa e ko wallata kadi fota fii yo enɗan ɗan heɓo, hebbingol du'anagol siɗɗo muuɗum e ɓaawo makko. Hara naa yaa haɓɓito ko si mo jooɗii tun du'anoɗaa mo, maa si mo suti maa tun du'anoɗaa mo. Du'ano mo kadi hay si tawii wonii o alaa ɗon. Ko du'anagol mo toode hara o alaa ɗon ɓuri marde batte dii du'anagol mo si mo ɗon. Ka wonɗaa o du'ano siɗɗo ma. Kala ka wonɗaa du'ano mo. Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no maaki, du'a siɗɗo hara o alaa ɗon wonande siɗɗo makko, du'a on ruttataake. Ko malaika ɓen wi'ata aamiina. Ko malaika ɓen wi'ata Allah jaabi. Si ɓe wi'i kadi Allah jaabi, ɓe innay an kadi Allah okkori sifa ko toraniɗaa mo kon. Ɗum ɗon kadi ko yimɓe ɓen tinno fii muuɗum, wakkiloo, alaa ka ooti woniri. Si o maraa huunde ko o wallitoo, o ronkataa du'a kan. Hay si mo nawni, hay si mo lu'i, hay si mo jagora, kala ka o woniri, mo waawi waɗde du'a. Ñande goo non, e nder ɗum ɗo tun du'a tooñaaɗo gooto reɓay tun Allah subhanahu wa ta'ala faabo jama. No kasa e muyɗe Allah, goɗɗo haray mo tooña, himo jatta, leydi makko no jatta, ma ɗum suudu makko no jatta, ma oto makko no jatta, ma ɗum e ngalu makko no yeeba. Sifa ɓen ɗon fof muuɗum ɓe tooñe ari e muuɗum, teddungal makko no yeeba. Ñande goo tun goɗɗo e ɓen ɗo du'o tun Allah subhanahu wa ta'ala jaabina. Haray ko ɗum waɗi wota yimɓe ɓen welsindo e du'agol ngol. No kasa e nder du'otooɓe 100 heɓo ton gooto mo Allah jaabinanta. Tooñaaɗo gooto Allah on e hirana mo, o ittana jamaa on anndeeji ɗin jokke, ɗanji ɗin jokke, ɓuttu heɓo, yaajeende heɓo, malal heɓo. Haray ɗum ɗon ko ko haani. No jeyaa e ko wallata kadi jamaa on haa enɗan jokke, ko ko wiyetee neldindirgol. Mo bee ko heɓi feere o, nelda ɗimmo muuɗum on ko Allah okkori mo o, ko barkiɗi o, taw haɓɓito bee tiiɗa. Ko heɓi feere muuɗum o, hay si ko karambol ƴettuɗaa nelduɗaa goɗɗo. Allah na anndi ɗum ɗon udditay hakkunde mooɗon, hara laawol timmungol e ko wiyetee laawi giggol heɓoto nder muuɗum. No jeyaa e muuɗum ko wiyetee kon khafdul janah, mo bee jippina hoore muuɗum yeeso ɗimmo muuɗum on, fii yo taw hara mo bee jonnitete hakke muuɗum on. Haray ko jamaa on wallindir, ko jamaa on yaafondir, ko jamaa on eto haa mo bee yiɗana hoore ɗimmo muuɗum on moƴƴere nde faalanaa nden hoore mum. Yaa anndu si siɗɗo maa on heɓii moƴƴere, haray ko an heɓi nde. Si siɗɗo maa on heɓii koyra, yaa anndu a hoyi. Haray ko ɗum ɗo woni e yewtere barkiɗunde nde udditirɗen nden, e ko wonɗen yewtude kon fii mum, ko jamaa on jokku enɗan. Haray ko ɗum ɗon. Hada wa billahi subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa sadad. Karama min haray Allah on jaarama, haray yewtere nden faamike, Allah waɗi kadi nde tokkoyi no faamorta, wonande yiɗuɓe faamude jentitoo kadi gollitira. Eyi, Hajja, min jenniti on ma ko on toon de. Assalamu aleykum. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sala. Waɗi on jaaraama, albarka buy. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude. Oɗon joddi ndin aljanna. Aray jooni en ndaara so tawi woɓɓe no faala lanndaade lannde. E ndaara ko ɓe ɗo ko Allah newinane, inchallah. Tedduɓe, haray faalaaɗo waɗde lannde o no waawi waɗde *61 on, ko ɗum woni étoile 61 on, inchallahu. E haray ɓe Allah jaabano en ɗo ɓeru o, ko Allah subhanahu wa ta'ala on newinani ɓe, inchallah. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Boubacar Dara Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, Sadio no jonti on ɗo. Alhaji, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaa toon? Yettoore Allah. Alaa, min lannday ko mi faalaa ko lanndaade. Naam. Wano ko ɗe ñalaaɗe daneeje ɗen. Naam. E talaata ɗo min, miɗo jogii application ɗo, ko ɗo mi naata, ko ni to woni timmata 13, 14, 15. Mi ndaari e talaata on, tawi min ko téléphone an, ko e alarba ɓeyni 13 on. Naam. Jooni noon mi humi ɗon, mi hoori han fana juula. On sumaati mi yii karamokooɓe, ɓe anndintini fii, ɓe waɗi, ɓe anndintini ɗon wo kamɓe ko alkamisa woni ɗum o ñalaande nden, 13 on. Jooni fahin mi continue ɗon, mi hoori han kiikiiɗe. On sumaati kadi mi ɓuuti kadi fahin lanndaade, on sumaati ɓen ñan ko alkamisa woni 13 on. Jooni noon ko mi faala anndugol ngal ñalla ko mi hoori ɗon, ko fof ke mi yoɓita ngal kaa ko honno ɗum noon mi waɗata ɗum ɗon, si faaminike. A yoɓatataa ngal, a accay ngal ka ngal woni ɗon. Ko waɗi no woodi e tinnaadeeji woɓɓe go'o faamu so ari hara ko nden ñannde woni 13 on. Fii ɓee ɗaa faami ko nden ñannde ko 12 ko, maa ɗum ko ñalaande. Woodi annduɓe nden ñannde hari ko 13. Haray so a hoori nde a yoɓitataa nde, a yoɓoto hoore ko hoori ɗon, inchallah, Allah on jaɓay. Naam. On jaaraama, Allah hokku baraaji. Naam. Haray kono hikkiɗen ɗo kadi, inchallah. Haray jaman no waawi waɗde *61, inchallah. Ɓe maketeeɓe ɗo, Abdullahi Diallo. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum, Alaji. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Mi tara ala toon ɗo e jam? E yettoore Allah. Ah, ok, alhamdulillah. Ara jooni min ko landa langa ko yowndiri ko e julde nden. Naam. Wona ni si hoti no juulude ni, ene ko woti ko du'a mijitaade ko fii laahara on ka, ko woti ko yowti tasto ko woni kon janngude. Naam. Waray ko ɗon landal an ngal tawi famini. No waɗɗii kala juuloowo ƴettugol fondo makko on, o fewtina e Allah subhanahu wa ta'ala, o annda ko yeeso Allah bajjo seniiɗo on o dari. O heɓa mirin, o heɓa kulol Allah, o heɓa yananeede fii yo tere makko ɗen waawu toƴƴinaade. Si ɓernde nden toƴƴinike, tere ɗen kadi toƴƴinoto. Si ɓernde nden toƴƴinaaki, tere ɗen deeƴataa. Jooni non no waɗɗii juuloowo ƴettugol ɓernde makko nden fewtina e Allah fii yo nde toƴƴino. Si nde toƴƴinike tun, feere o alaa, tere luttuɗe ɗen kadi toƴƴinoto. Allah subhanahu wa ta'ala ko daali, "Alladhina hum fi salatihim khashi'un." "Qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un." Khushu'u on ko bee ooti annda ko yeeso Allah o dari. O ƴetta ɓernde makko nden, o fewtina e Allah subhanahu wa ta'ala, tere makko ɗen waawa deeƴude. Ko ɗum waɗi Salman al-Farisi radiyallahu anhu, o wi'uno ñande goo goɗɗo no juula. Himo mowla hoore makko, himo ɓanta conci makko, himo yeƴƴitoo nano e ñaamo, himo ŋaañitora telen ɗaa, himo pooɗitira conci telen ɗaa, himo ndaarira ɗaa montor, himo ƴetta bisaare yittira ɗaa. O inni o, oo ɗoo, si tawiino ko ɓernde makko nden no toƴƴininoo, ɗee tere fof deƴƴayno. Kono ko ɓay ɓernde nden toƴƴinaaki, waɗi si tawii tere ɗen deƴƴitaaka. Haray neɗɗanke si mo juulude, si ko julde nafaynde, julde jaɓeteende, julde wonde kaŋŋe, ko bee o toƴƴinanoo Allah subhanahu wa ta'ala e nder ko o juulata ko. O annda ko yeeso Allah o dari. Hay ɗa dari yeeso tedduɗo ma, haray ɗa waɗi doy. Haala halaaka si ɗa dari yeeso lanɗo ma kan, haray hiɗa waɗi doy, ɗa toƴƴini. Jooni non julɗo alaa ka tawata himo dari yeeso Allah, foti e ndey mo juula. Haray ko bee o waɗa sababuuji ko watta haa o yankinoo kon fof. O annda himo yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, o konta kadi wonde mayde nden no suuñaade mo, hinde ɓaawo makko. O konta ɗum ɗon. Si tawi woni o waɗi ɗum ka ɓernde makko tun, o sohlirii laahara makko on, o heɓay ko wiyetee kon khushu'. O hula, o jiɓoo non, o toro Allah, Allah subhanahu wa ta'ala wallu mo e cippiro hakkunde makko e seytaane. Ɓay hay si goɗɗo no juulude, haray kanko e seytaane ɓe cippiro ko moolana. On fuɗɗoto cippiro ngon taw ka fokkituɗaa. A fokkitay tun juuloygol, o darto, o inna wata yahu juula. O sohliniri piiji goo. Tawi o ronkii ɗum ɗon, o yiltataako kadi. O jokkete kadi haa ka juulirde. So a hewtii ka juulirde e hoore ko wonɗaa mo moolaade kon fof, nanngi juulugol kadi o cippira e maaɗa fii yo baraaji ɗin ɗoytu. Ko ɗum waɗi si no ari e hadiise Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, woodi juulayɓe hara ko feccere baraaji ɗin ɓe heɓata. Woɓɓe juula hara ko tataɓal baraaji ɗin ɓe heɓata. Woɓɓe juula hara ɓe heɓataa hay huunde, ko juulugol haa gayna, monde ooti bugitee hara o heɓaali hay huunde. Ɗum fof ko anngal toƴƴinagol ngol waɗata. Kala non ko tawata ooti waawa e heɓirde koyno wano sabu haa o toƴƴino e nder julde makko nden, haray no waɗɗii mo rewgol e ngon senngo ɗum fii yo heɓu ko wiyetee khushu. Naam. Awa, on njaaraama buy, Yalla yoɓu, Yalla yoɓu on. Ko ɗum moƴƴude. Jazakumullah khairan. Eyi, naam, ɓen ɗon kadi. E ɓe maaketeeɓe ɗo, Alpha Kajjatu. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On njaaraama de. Jam tun, haray, on njaaraama, Alajji. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On njaaraama batte yewtere nden, yo Allah waɗu en jokkooɓe enɗan, dandewol ngol taƴooɓe enɗan. Amin, yo Allah waɗan en. Haray min la mari lande ɗiɗi. Landal aranal ngal, mi ñogga seeɗa no juuti seeɗa. Ko min arɓe janngugol, mi la wondi ɗo e goreeɓe am. Ñande gore min fotti ɗo, e nder ko min yewta ko, mi tawi hiɓe awmo ɗon goreejo amen tammo, on ɗon tawi alaa ɗon. Ko wonno sabu ɗum, ɓe yewno ɗo hiwragol goɗɗo goo, on non o inni, kanko o salminta debbo janano. Ɓe yehi ɗo hiwragol goɗɗo tawi on no jombi. Awa, ɓay ɓe wi'i ton non, ka ɓe iwno ɗon, iɓe jokki tun fayda ɓe critique mo. Mi ari mi hawrondiri e ɗum ɗon, mi humpita. Mi inni, a, ɓe daaka mo jallugol sabu ɗum ɗon, parce que ko min julɓe, min lan faami position makko on, fof ko min julɓe. Inni, min tigi, mi waɗay ɗum ɗon, kono wonde haray lan ni, si mi salmini, mi heɓi lan ka mi salmini debbo janano, kono haray ɓernde nga mi weltaaki, ɓay haray mi alaa feere. Mi haalirani ɓe non. Nder ko mi yewta kon non, à chaque fois mi essaye haalangol ɓe, min na ɓe accude piiji ko ɓe watta ɗo, no weltindaare no ɗuuɗe maɓɓe. Nder ko mi yewta kon non, ko wonaa ɗum non fayda, ko piiji buy, ko piiji buy hawtondiri. Mi haalni ɓe. Ɓay mi tawi à chaque fois si mi haalni ɓe, ɓe jokki tun, ɓe jala, ɓe waɗi sama kala. On goreejo mon ɓe woni jalde ɗon, on non ko tinniiɗo mo wakkili fii ka diina. Min ni awa, mi yeeti goɗɗe maɓɓe, min ni goɗɗo e mon perdi. O wi'i hombo? Min ni a mi anndaa kon goɗɗo e mon perdi. Ɓay ɗum non feƴƴi, mi fottoy ñande goore kadi, tawi mo be yejjitaade. Mi fottitoy ton, o wi'i lan o, ah, mi fottitoy e goreeɓe amen goo kadi. Tawi on ɗon no ɗon e ñande. Mi filli fow, mi haalni mo. Mi inni mo, a, nden ñande mi yewtuno ɗo, tawi ko fii ma waɗi ni wattitir ni. Tawi toujours ɓe alaa jaɓude au fait. Mi haali. Après goreejo am mo mi haalanno on ɗum, mi inni mo, a, goɗɗo e mon perdi. O wi'i lan wo min ni o yalti ka diina. Min yo o woye, min alma yalti diina de. Min ni ko on non alhaali no wonɗaa ɗon hiɗa jalkutire diina kan, ko a ɓiɗɗo julɗo, ɗum ɗon moƴƴanaama. Mi haaliri no kanko min ni mo yalti ka diina. Fayda, mi haalna ɓe à chaque fois, min na ɓe accu piiji kono ton, kono ɓe jaɓata. Jooni hara mi faala anndugol si tawi ɗum ɗon ko kan haala ɗon, tawi bonano e ɗum ɗon. Ko mi haali kon ɗum ɗon. Bismillahi rahmani rahim. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Haray no woodi woɓɓe ɓe tawata si ɓe yewtude, ɓe yewtay welo welo ngon maa ɗum cuɗaari ko seytaane cuɗata kon e ko pompata kon e ko waɗa haa ɓe wowla haala ka ɓe haanaano wowlude. Si goɗɗo wonii reeniiɗo e waɗugol ko añaa fow, o wonii reeniiɗo e waɗugol ko harmi kon fow, o wonii reeniiɗo, wota ko o wowletee ko mettu mo. Allah subhanahu wa ta'ala o holli wonde wonaa ɗo wowleede e hoore muuɗum hara kanko on ko o reeniiɗo, o tawa si ko bone makko non ko moƴƴere makko. Hay Nulaaɗo on suudu mum hewtaama hella ka o kiritikugol ko wonɗaa wowlude ɗon. Kono Allah subhanahu wa ta'ala ko daalunoo, "La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum." Ko moƴƴere wonande on, si tawi wonii ɗen goɗɗo reenike, o dogii bone, o ŋiñaama e hoore ko o dogi kon bone, ko baraaji e hoore baraaji woni heɓude. Baraaji ko o dogi kon bone on o heɓay ɗum, ko o ŋiñaa kon kadi e hoore ɗum ɗon, kañum kadi o heɓay ɗin ɗon baraaji. Amma wonɓe waɗde ɗum ɓen, o woodan ma ko laaɓangol ɓe reedu hakkunde ma e maɓɓe kamɓe tun. Laaɓangol goɗɗo reedu ko noddugol mo an tun kanko tun, waajoo mo, inna mo, "Baaba, mi torike ma ɗoo e yeeso, wota a wowlu huunde kaari, wota a waɗu huunde kaari, wota a wonu jalkitoowo goɗɗo fii mo reeni e ko boni." Waajoɗaa mo hara ko hakkunde ma e makko. Wonaa yaa waajo mo kadi yeeso jamaa on, sakko hara a taƴii reedu makko, maa a wirtii mo, maa ɗum a felii mo. Yo taw hara ko hakkunde ma e makko waɗɗaa. Noddaa mo ka jamaa, noddaa mo potto jamaa on, araa waajoɗaa mo. Ɗum ɗon wiyetee laaɓangol reedu siɗɗo muuɗum. Amma yowondiri e ko o wi'i, a wi'i o yalti e diina, ɗum ɗon ko konngol hulɓiningol dammbugol ɗum e goɗɗo. Innugol goɗɗo yalti e diina, ko konngol ɓurngol hulɓinaade e konngol. Cheikh Issa, si ɗo onon ɗon nande men, menen min acciti on nande. E, naam, julɓe haray habbitoɗen ɓe seeɗa, haray ɓe yalti, ɓe natta jooni, inchallah. No gasara kamɓe ɓe nande, hara ko enen woni alaa ɓe nande. E, naam, haray ɓe artu ɗo, haray ɓe ngannditina toujours, e, sakkitiiɓe naatude ɓen, haray, e, tawi ɓe ɗuma honno hawrondiraano ko ka début, haray ɓe waawi jentitoyaade ka YouTube Laawol Kisal, inchallah. E, haray ɗo e janngo ma faɗɗi janngo, haray ɓe watti ɗum ɗo ton, haray kadi no anndi ɗon noon, haray bayanaaji buy kadi no ton wonduɗe e nafoore muraadu moƴƴuru. E, hara kadi o wujjitaali ka e page Facebook Laawol Kisal kadi. E, haray kadi ɗen anndi karamokooɓe men tedduɓe no waɗande en ton kadi darsuuji, bayanaaji, yewtereeji ko wiyetee diina men kan. E, donc, haray ko saɗi ko keeli kadi ka Laawol Kisal, ka Telegram, ka sonnaaɓe ɓen e ka du'iiɓe ɓen fof. E, haray fof no weltanaa, no du'anaa. Allah subhanahu wa taala weltana en fof, ɗuɗɗinana en leydi men ndin, ndenda en gere ka meɗen. Erreur frappé ɗon yaltaama, kono mi waawi hettude nde ga, haray ko sago ko toon. Mi anndaa ko ligne on hannde ka men hito ngon no ɗumani seeɗa. No jooɗi seeɗa, kono ɗo ɓay lande ɗen ma yarani micro on si waɗaama o faale on alaa yaltude ka. Ah, ok. Kono hara minen mi alaa nande moƴƴa, kono. Ɗon ɗo haray o wiyay e jentotooɓe lande ɓen, si tawii ɓe landike haa ɓe gayni, yo ɓe kuppu ɓe hoota ka dow maɓɓe, ɓe hoota fii jaabondirgol ngol waɗu. Wano fewndo ɗo on haa si ɓe gaynoyi e jaabagol landal ngal, après ɓe ittay micro on, on tuma ɓe waawan yewtude kadi. Ok, min no waawi ɓe waɗude, gasina problème, mi waɗa ɓe mot no ɗum annaade. Aywa, naam. Naam, eɗe waawi continude, inchallah. Hari ngal ɗa landal ɓe gayni jaabaade? Ɓe gayni ngal tun, on tuma mi ari mi tawi no, on mi nanaali hito mooɗon, ar mi noon taw mi no planti. Yaltu mi naati ɗum. Har menen men alaa on nande. Ñande tawi hara ɓe. E, no waawi. Onon landiiɓe ɓen, hari ɓe, ko ɓe Eyi, non, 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 ko ka taƴi ɗon, ka mon, ko ɗon taƴi ka nga, enen wonirɓe ga. Hari ngal landi. Mi nanaali ɗum. Ko toon ɗon to hattuno ɗen? Ka ɓe fuɗɗi maakugol ɗon wo wonde ko konngol bongol wi'ugol ɗum ɗon. Ko ɗon taƴi. Faami ko wi'ugol goɗɗo o yalti diina. Goɗɗo yalti diina. Min noon tawi ko min waddi kon, ko min ni goɗɗo e mon perdi, naa ɗum mi faandi few. O wi'i min ni mo yalti diina, ko ɗon min wonno. Ah, bisimilla. Ko ɗum haray wowlataake goɗɗo e julɓe ɓen yalti e diina. Hiɗa waawi noon wiide konngol kaariwol no yaltina e diina. Kono jalkitugol aayeeje Alla ɗen ko nanndi e muɗum e kuuɗe naafigeeɓe e golleeji naafigaaɓe yaltina e diina. Kono neɗɗanke toɗɗa a wi'ata o yalti e diina, banni o feññina yartodingol. Naam. Naam. Awa, faaminike ɗon, onon landiiɓe ɓen? Alla waɗi ɓe mut. Onon landiiɓe ɓen, faaminike? Eyi, mi faaminike, on jaaraama, on mbiya albarka. Mi anndaa la marno na limmal e sey mi accay ɗon. Ah, ok, kayna ko neeɓata ɗon waawi. Ok, lanndal limmal ngal haray ko mi faala anndugol, tawi wano no dagani goɗɗo, tuma o yii goɗɗo mo faala jombude, no dago ka o wiya, awa min si mi jombay debbo, haray ko mo watta zina maa ko reeniiɗo, tawi ɗum non ko no dagi e tawi ko feƴƴintingol. Nde wonno hara o tigi no reeni bi iznillah, sugu ɗin piiji ɗon. Ella alaa nde goɗɗo sifotoo mo o faalaa jombude, ko honno haani wa'ude. Ella alaa sifotoo. Min, miɗo faalaa jombude debbo mo tawata no hunji Alqur'aan, maa ɗum no faami diina, maa no wondi e needi sifa nii, hara o tigi no reenori nii e nii. Ella alaa e sifagol ɗum ɗon faale makko on, fii yo Alla tabintinan mo. Suɓagol e nder ko o tigi suɓotoo kon, o sifoo sifaaji ɗi o faalaa ɗin. No waawa haqiŋinde, no waawa kadi ronkude haqiŋinde. Si tawii woodii ko ŋakki e nder ko o faalaa kon, kanko on si o heɓoyi, himo waawa gerde fii no ɗum ɗon ɗen timmira ko ŋakki kon. Ko ɗum waɗi si tawi ooti jombi, o gera yeru ko makko kon, kañum kadi digii fii yo needi ndin tabitu. Heewi jombeteeɓe hara needi ndin no ŋakki, kono si ɓe hewti ka moodi maɓɓe, si tawi on ɗon no ne'i, needi ndin timma. Haray ɗin alhaaliiji fow ko sabu wondigal moƴƴal ngal wonata. Naam. No, aray on jaarama. Albarka, meɗen salmina ɓeynguure nden e ɓe kisooso ɓen fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Rahmatullah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ɗo ko 176. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, Oustaz ene jenti on ɗo. Salamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, miɗo marɗo lanndal. Naam. Ko yowondiri si tawi goɗɗo musiɗɗo makko heɓi, waɗini honno, o heɓini jarrabuya, kono hara ko bakkaatu woni ko yowondiri e muɗum. An non musiɗɗo ma ko on haray si tawi a toranike mo Allah, yo Allah yaafo mo, si tawi ɗum ɗo kan no haani ko l'islam. Hara kan kadi hara mo tuubude, o rutto ko Allah, yo Allah yaafo mo, an kadi toranoɗaa mo Allah, yo Allah yaafo mo, kono hara ko wuuruɗo. Si tawi ɗum ɗo no dagi ko l'islam. No dagi toranagol julɗo moƴƴo fof peewal e hawrindineede e tuubuubuyee jaɓaaɗo. Yani du'aaji ɗin no moƴƴi e cenɗe ɗen fof, du'anagol julɗo yo Allah okku mo peewal. Du'anoo mo yo Allah okku mo hawrindineede e tuubugol, o hawrindinee kadi e jaɓaneede. Yo Allah okku mo laawol koyno hewtina mo e peewal timmungal. Haray ella alaa e du'anagol siɗɗo muɗum ɗin ɗon moƴƴereeji fof. Haray no jeyaa e moƴƴere hakkunde julɗo e julɗo du'anagol mo. Kala ko no moƴƴani mo. Si goɗɗo non hawri e bone, seytaane taatinii mo. Haa o woni sabu faggitagol bone, toranoo mo Allah yo Allah hawrindin mo e tuubuubuyee. Yo Allah hawrindin mo e tuubuubuyee, hara ko laaɓuɗo, o hawrindina mo kadi e jaɓaneede, o fewna mo. Toranagol julɗo siɗɗo muɗum ɗin alhaaliiji no moƴƴi fota fota. Naam. Yafe de mi lanndito on. Si tawi hara ko wii ko yo Allah yaafo mo ɗon, yo Allah yaafo mo, bone mo o waɗi on. Haray ɗon kadi naanu ngon tigi du'ora tabare kono yewte ɗon ni ka haray. No moƴƴi toragol Allah yo Allah yaafo mo e bone mo o waɗi on. Na ella, no moƴƴi. Awa, on jaaraama, albarka, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin. Naam. Naam, haray na udditande hikkiiɓe ɗo, haray si woɓɓe no faala waɗde, ɓe waawi waɗde *61, inchallah. Naam, e numéro mum sakkitori ko 6164. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Assalamu aleykum, Alhaji en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, ko baabiraawo Abdourahmane from New York. Haray min salmini on ɗon, min lanndike so tawi hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji ɗin. Haray ko question am mi faala lanndaade ɗo, de min ko wonno amen yaata ɗo juulgol juma, meɗen juulira ɗo waɗa e Bangladesh ɓe. Ñande goo tawi miɗo jogii ɗi tapiiji wano hara suudu Kaaba ndu no deesiɗaa e muɗum. Ok, ka men jottoɗo no anndi, wano ni hara hocca koyngal ngal e hoore wano soorooru ndun ni de ma seeɗa juulirde nden ni. Après, o wari o noddi lan, o inni ɗum waɗetaake. Wo si tawi o tigi ɗon jooɗaade, hara hinaa yo ƴettu koyɗe mun ɗen fawa ka konti ka ɗuma. Foto tapi hun kon. Min de ma awa mi itti. Kono min mi lanto ɗum ɗon si tawi ɗum hara ko goonga ɗon, ɓay haray ko foto non wona juulirde nden tigi ɗon, e si tawi hinaa. Haray ko ɗum ɗon tun faalnoo lannda. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray si tawi woni ɗen foto suudu Kaaba no e tapi ka ooti juulata, himo yaaɓa foto on, himo tippa e muɗum, himo jooɗoo e muɗum, ɓay ko e tapi on wonɗaa jooɗaade, wonaa e suudu Kaaba ndun. Suudu Kaaba ndun no Makka. Ko e foto wonɗaa tippude, ko e foto wonɗaa jooɗaade, haray ɗum ɗon kadi ko foto ko tawata wonaa ko mari wonki, wonaa e huunde, ko foto ndu. Ɗum ɗon haray na yawre, na yawagol suudu Kaaba ndu. On faami? Hinaa yawagol suudu Kaaba no, wonaa salnalɗagol e mayru, wonaa ko nanndi e mum. Ɗum ɗon ko e foto wonɗaa waɗde ɗum, tawaaka e nder añiniiɗi hay huunde. Kono no woodi woɓɓe tawata koso koso hoyko no ɗuuɗi, haray ɗum ɗon tawaaka e yawre. Tapi on ko moƴƴina, ka moƴƴina no anndaa kala ka ooti yahi ko ka jooɗe, e ka yaaɓe, e ka tippe. Ɗum ɗon haray na yawagol suudu Kaaba mum on. Naam. Awa, albarke, Allah yoɓu ko ɓure moƴƴude. Amin. Naam, on jaaraama. Naam, haray ko ɓe ɗo wanno ɗo *61 on. Haray ko ɓe ɗo wonno ko lande ɗen ɗo. Jooni, so tawi hara woɓɓe alaa jooni, hara men acci tan footo ɗon onon kadi, inchallah. Jazakumullah khair. Barka, haray ko ɗum wiide, en haray ɗum foti e ñalɗi arooji ɗin, inchallah. Annden kadi programme yontere hannde ko honno. Kono noon, ay nayi, woɓɓe naati ɗiɗey ka. Min alaa nande, Oustaz. Eyo, min miɗo okkiti seeɗa. Wi mi ay nayi woɓɓe naati ti. Eyi, woɓɓe artiiɗo. Aywa, ndaare ɓen ɗon, nani? Naam, aray ɓe maketeeɓe ɗo, Seeku Boubacar. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Eyi, ko mi faala, Alhaji en, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Voilà, lannda kadi ko mi faala lanndaade kon ɗon. Naam. Wano ko naafilaaji ɗin, wano ɗi juuleteeɗi ɓaawo juulde farilla nde, wano exemple ko geege ɗo ni. Jooni, so a gayni juulgol geege, ɗen ko a juuldaade ɗen ɗiɗi, si juula safe witiri on, kaa ko tuma juula safe witiri on, si juula darɗe ɗen ɗiɗi ɗon? Ko a juulu darɗe ɗen ɗiɗi, si juula safe witiri. Yani no woodi sunnaaji wi'etee sunnatun rawatib. On sunnatun rawatib ko sunnaaji jokkondirɗi e farillaaji ɗi. Ɗum ɗon e safe witiri on no seedi. Ko a juulu batte ko juuluɗaa kon julde nden, si watta non naafila fatta safe witiri on. Naam. On jaaraama. Eyi, shukran. Awa, haray albarka jooni, waynondire waɗoode, ari o tawi no salon mo kanko mo naati ka salon ka wonde e yaltude ɗon. Na? Ɗum ari, e wi ɗum en newna mon ɗon ɓaari ari, ɗum o kay ɗo de o naati ɗum ka waynondirten ɗon de. Kadi jooni ara en saaji jarooji ɗin, inchallah, en toriki Allah yo Allah waɗu nani jaɓi ko nanɗen ɗo kon, waɗa en kadi yimɓe ɗoftiiɓe diina Allah ka, ɗofti mawɓe meɗen, ɓe jokki en ɗan e nder muɗum. Ala ɓe waɗa nde ɗo du'a. ربنا وفقنا لما تحب وترضى. ربنا إنا على ذكرك وحسن. اللهم إنا نسألك الهداية والتوفيق. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك. اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من الأتقياء، اللهم اجعلنا من أوليائك الصالحين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، ويسر لنا أمورنا كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, Alhaji, albarka buy. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Hara men salminii ɓe ngure mon nde Fuuta. Allah waɗa ko mande ko ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Albarka buy. E Seeku Isa noon kadi on weltanaama fota toon. Yo Allah hewtintino en e jam moƴƴere. Reyna on fof yo ayna, reynida en fof meɗen. Amin. Barka buy. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗen noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, haray ligne on moƴƴa buy kamen hannde, haray alaa nanaade moƴƴa kadi. Kono ɗo men yaafini fota, inchallahu, haray jooni en e juma, si jon juma on jaɓi juma yontere hannde bi isnillahi, haray ɓen wonde e seekuɓe men kadi goga, e Oustaz Alioune Dakar, inchallahu. Haray on fof on weltanaama, kono noon accitude golleeji mon ɗon, ken aron heɗito ɗon Radio Laawol Kisal on. Haray yo Allah hisin en, hisna ɓeynguure men nden, hisna leydi men ndin kadi. Amiina ya rabbi. Haray men on fof, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.